Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni robindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka allarba hande ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaam caggal ɗum noon goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗo rafi wawa ummade e nder leydi meɗen kono ummo e aduna oɗo foof ɗum noon ko wiide won tan bi similla mon e robbindu jayndeli moɗon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata a salminama a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere namdama mbarko jaami kisare nden ka Allah jogi ma wona ɗum ko mi nani joni ka batu ñodde masque uji aɗa sara ɗum e leegal mon kalna bandiraɓe aɗa andi masque uji Amadou tawde wiyama tayor kala yo waɗe en ko wawi yo tayor e ɓe gon hen tan joni onon jiɗɗon wiide ko banggue mo keɗɗanoɗon hen banggue momin keeɗi o kam mamin mbaɗi hen komin mbawi woni fewnude masque uji tottude hoddiɓe amen e tottude bandiraɓe amen ne moƴƴi kono noon onon est ce que on tardani par ce que ñande mi nani waji goto ne ñiga tayreɓe wi Afrique haydara wawa fewnude hay mesara ɓe kaali gonga ɗum noon Amadou ngal ɗon banggal kam ko gonga so tawi hay cure-dent ittete ko caggal leydi te kuuɗi ne mbayi hewde e Afrique kuuɗi e coccorɗe ɗum noon mbadde hen no moƴƴi te mi yi goto mo ñoɗɗa hande subake mataw welaka hollude yimɓe kono machallah miijita addorde ɗum e place janggo gadda reni ɗum noon mi toñanima de ha joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama kadi no fewi Aissata en calmini bandiraɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi ha tengti noon e ɓeɓe saaha hande ne goni ko wiyete en confinement woni toon to leydi France Italie et Espagne e dendagal leyɗele ɗe kala ha tengti toon to États-Unis eɗen miijoɓe no fewi e nde yewede e nde tampere kono kadi eɗen ñaago Allah nde Allah yaltinta oɗon boros dendagal windere nde kono kadi e ɗo e leydi Sénégal eɗen gandi ɗon kadi aussi won kulhuli mawɗi gonɗi ɗo noon tigui Amadou kulhuli nan ɗo tigui saabu rafi o tan yoni kulol ko ɓuuri tengtude hande ha joni ko toɓɓere wotere tan Aissata hay sinno tawi jande ɗi oɗo saaha hande ene eto feññinde pallanteje goɗɗe e nder kelle muɗum gadane hatta kama hande ko ɓuuri ko mantinat tan ko haari oɗo boros biyeteɗo coronavirus noon tigui jayde quotidien udditatama ko noon tigui jayde wi ko covid 19 dabgol ngol ganduɗa ala hay goto anda to ummi woni ko wiyete hono transmission communautaire oɗo saaha kay hande ko kulol ngol ganduɗa ngol kay ala tigui to haali no jayde wiri Keur Massar oɗo saaha hande ko ɓerde kulhuli wonande ɗo e leydi men Sénégal Souleymane Ndoye kam woni président conseil départemental mbo Rufisque widemo ko tan oɗo saaha hande ko caɗele mawɗe so tawi kay wonde goto walla mbiyen ha joni hono Keur Massar oɗo saaha hande ina kay woni ko wiyete koye kulhuli mawɗi to banggue transmission communautaire so tawi kay Rufisque kadi heeɓi ɗum ɗon noon ko konguɗi ganduɗa ɗi omo jogni ɗum kulhuli no fewi kono haɗata jagoɗo tan mbiɗo gueɗe nder leydi Sénégal kam e ndenka hono Aly Ngouille Ndiaye ne wayno yowi kala ko fate banggue hono dokkirgol jamiroje ko wiyete ko hono permis de circuler manam tan hokkirde yimɓe ko ganduɗa ko woni yamirore gam tigui jomumen mbawa yaade e nder leydi ndi ɗum ɗon noon ko arrêté mo ganduɗa hanki o siifi ɗum kikiɗe kirɗo jayde l'observateur tigui jayde groupe Futurs Médias nde Aissata ne wayno kañum ne ari koye laygol oɗo boros coronavirus jayde wi noon ko Dakar o saaha nana tigui fijira ko ganduɗa ko woni musiba ɗum ɗon noon ko limorde ganduɗa nde oɗo saaha hande ina soyna no fewi e ɓeydugol ko noonne kadi e ko ganduɗa woni gonka ɓiɓɓe leydi ndi ko yewti ko e ɗe kadi ɗe ganduɗa ɗe gam hadde laygol o boros coronavirus kono ɗum ko jayde wi ko mawɗo leydi ndi Macky Sall e oɗo tene mo ganduɗa o ko tene militaire ɗum ɗon noon jayde wi tan ko neldi koninkoɓe e nder ɓesguji ɗi ɗum ɗon foof noon ko gam tan ha joni haɓade laygol o boros coronavirus ko yewti ha joni e konguɗi ɗi ganduɗa ɗe yewtitama biyeteɗo ceemo ko Maylit Kone mo ganduɗa ko gouverneur banque BCEAO e wiide makko noon oɗo saaha kay ko caɗele mantiniɗe ma kay teske e ha joni eko yewti ko e faggudu leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko leyɗele Afrique Le Soleil jayde guendiri nde ne wayno ari koye Afrique noon kadi e windere nde oɗo saaha windere nde ganduɗa nde ene hucciti kay e boros coronavirus ɗum ɗon noon ko yiyande goto e ɓiɓɓe Afrique naaɓe ma en cuɓa hen konguɗi ko mawɗo leydi ndi suuti ɗum ɗon noon ko wiide tan oɗo saaha hande ko ɓesguji Afrique naaɓe ɗi ganduɗa ɗi ne qime e milliard piccal 3 millions e ko yewti ko e koɗɗo e dow muɗum ɗum ɗon noon jayde wi tan ko ɓen ɗon tigui oɗo saaha hande mema e coronavirus ɗum ɗon noon mawɗo leydi ndi hono Macky Sall so wiide wonde
ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ene ƴettuno hono lawol jawgol ko wiyete codol gam ɓamtare kono tan covid 19 ari tigui haaɗiɓe ha joni e nden ɗon ɓamtare ɗin konnguli diaji ina tawe e hello tati e jayde witende e hono le soleil ko vox populi anti nden ɗon jayde ari koye safara o mboroso covid 19 ɗum ɗon noon ko sénégal oɗo saha tan mofti ko yewti koye temedde jeeɗiɗi ko yewti ko ɗon dose mo ganduɗa noddirte ko chloroquine ɗen ɗon polɗe ɗe ganduɗa o saaha ina cafra oɗo mboroso coronavirus kono tan ina fada kadi kono ujunnaje tati on ɗon dose mo ganduɗa ma ar kay ɓeydo eko yewti ko eko joga e o saaha professeur Yerima Mbagnick Ndiaye mo ganduɗa ko woni directeur pharmacie et médicament ɗum ɗon noon wiide makko tan ne wayno eɓe joguino caɗele ko yewti ɗen podde kono o saaha kay ɗe caɗele kay ina wayno caframa no hannirta ni vox populi loski nden ɗon jayde ina wayno enquête tigui no mbirɗa ni ina wayno ko business ko yewti koye o crise covid 19 ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha hannde ko course gam ɗeɗo capanɗe 5 milliards e kalis CFA ɗum ɗon noon aysata yewti koye cargol guura e dendagal leyɗele ɗe kala e nder dendagal e diwnuji ɗi kala gam ɓesguji ɗi keeɓa e ko laamu ngu hunino ɗum ɗon noon ne wayno moni kala ɓe yimɓe addi hen jiyande mumen koko yewti koye cargol hol kay poɗɗo sarde e hol poɗɗo hokkede ndeɗo jeere ɗum ɗon noon hannde addi poɗe ndure e nder hen saabi noon yimɓe hewɓe cuuti hen konnguli no tawe e hello tati e nde jayde witende enquête libération nden ɗon wayli ko sawru mbaggu ari koye goɗɗum koko uddi walla mbiyen koko kay a feeñe ɗeɗo balɗe e nder leydi men sénégal koko yewti koye alhaali oɗo suka debbo biyeteɗo Iba Thiam mo ganduɗa kay heeɓino wasde fitandu muɗum e soirée privé mo ganduɗa waɗi ko toon to Almadi ene woni o saaha kay foof andama eko yewti ko e gon losko kono kadi autopsie woni tan ƴewde ɓandu makko holko foti yoɓade fitandu oɗo suka debbo holitama noon wonde ko jargol walla mbiyen ko ƴettugol dose ɓurtiɗo eko yewti on drogue saabi tigui mayde makko kono kadi holitama wonde hol kay ko ganduɗa ko woni yiita e nder nokku mo ganduɗa ko biteɗo Rougui Diawo kono kadi e hol jopaɓe eko yewti ko e oɗo alhaali e hol fodɓe waɗede déféré hande oɗo alarba ene tawe e hello joyyi e nde jayde witende libération ene tawe hen konnguli docteur Aloyse Waly Diouf mo ganduɗa holiti wonde o saaha kay ko transmission communautaire eko yewti oɗo covid 19 woni ko uddi hakkillaji ɗum saawi noon e wiide makko hare nde ko joni fuɗɗi las quotidien nden ɗon jayde ne wayno addi tigui ko hello wongo ganduɗa jidane hay seeɗa ko woni ko haalede o saaha e nder leydi ndi ko Amnesty International kam tigui moddini leydi men Sénégal ha kay moddi no hannirta ni ɗum eko yewti eko banggue hono fodde bani adama ko ha joni sogde ɓe ganduɗa ɓe ko daraniɓe fodde bani adama kono ne kadi e waɗoɓe ko yewti koye dawrugol ha ni eɓe ganduɗa ɓe kay ko fiide kono kadi lebtude ɓe ganduɗa ɓe ko waɗannoɓe seppo e nder leydi ndi ha ni e hadde Khalifa kam e mo ganduɗa ko Karim Wade e tawtorede sumgoji hitande ujunaje ɗe sappo e jeenayyi jewtuɗo ɗi saabi noon jayde wi ko Amnesty International moddini leydi men Sénégal e ko yewti e on ɗon fannu coftal balle star ko ɗon uddirten roɓino men jayndeji oɗo subaka hande Aissata Ndiaye ɗum ɗon noon ko jayde ɗi walla mbiyen koko jayde suuɓi e ɗeɗo balɗe ko nadde e wero baroteɗo nga leydi men Sénégal suuɓo hen gotiri e ɗen baroɗe hande noon ɓe cuuɓi ko Abdoulaye Diallo mo ganduɗa ko gardien de but wiide mabɓe noon ko sappo e jeetati sélection woni tan ko nodda équipe ngendi leydi men Sénégal o heeɓi wadde encaissé ko tolni e bituji jeetati manam woni ko marka e ɗin ɗon sappo e jeetati sélection kono kadi o waɗi ko yewti ko e 9 clean sheet woni tan ganduɗa ko woni falade bituji ɗi ganduɗa ɗi ko ponnoɗe nadde fodde laabi jeenayyi saabi noon jayde wi ko Abdoulaye Diallo oɗo saaha kay hande ko koyɗol ngol ganduɗa ngol wonti koyɗol million sababu o noon ko blessure uji ɗi ganduɗa ɗi ina deggodiri ha kay place makko hefti ɗum Khadim Ndiaye kono ne kadi e lebbi jeenayyi ɗi o tawtoraka équipe ngendijo o woni kadi remplaçant e 2018 toon to mondial kono ne kadi o waɗa hande o ko 3e gardien caggal noon nde Alfred Mendy walla mbiyen Alfred Gomis e mo ganduɗa o ko Edouard Mendy ketti yesso makko kono kadi ina tawe hen goɗɗum wondemo pettowo ngana toon to hono Angleterre Sky Sport nde ɗon jayde ganduɗa kay o saaha waɗi 11 muɗum type kono tan ko Sadio Mané woni l'atout numéro 1 to banggue offensif woni attaquant ɗi ene woni caggal makko o mo ganduɗa ko Jamie Vardy e mo ganduɗa ko Mohamed Salah ɗin konnguli kala ne tawe e hello jeegom e jayde witende Stade Quotidien ko ɗum woni ko tonguɗen roɓino men jayde jeewo subaka Aissata jayde Stade uddidamal ngal Amadou udditen e ɓoore wonde woni banggal gueɗe rendo noon hande Amadou ma haal e toɓɓere ganduɗa ari hen joni woni banggal drogue ɗeɗo balɗe ganduɗa addi kadi caɗele ɗo e nder leydi meɗen ha saabi woodi basɗo hen fittandu muɗum hayso tawi won haɗaɓe yaltude ɓe
ganda oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Hiba Thiam wasi fittande muɗum e ko wayni ɗum noon Amadou wonɓe ganda pawama hen juuɗe ko saabi ɓe pawa juuɗe wiya ko yoga hen e gueɗe ina jeeya hen wasde wallude neɗɗo mo gandani wonde caɗele wonde hakkude gurdam e mayde tawa wallitaka kono kadi Amadou e jogade drogue so ɗum ne ɓenni woni kadi wadde tan ko ganda woni mbuñare walla mbiyen corruption ɗum ɗon ne ina jeeya ko ganda ɓe mbiyama koye charge uji ɗi jeeya kono kadi won kadi goɗɗum woni tan yaltude nde ganduɗa oɗo saaha joni Amadou koko haɗa yaltede wiyede moni fo yo jooɗo nder galle muɗum kamɓe ɓe jalti ɓe kaɗani hen ɓe jeehi ɓe luwi ɗo ganda ko ɗon ɓe goni aɓe mbaɗa toon koɓe beela ha saabi oɗo bone Amadou yani dow mabɓe foof Aissata aɗa andi so neɗɗo tawi yani woto ƴewɗo yani ɗo yo ƴewɗo ferguitiɗo sa daari cuɓiɗen haalde koko yowiti e saaha gonaɗo gonɗen koye saaha haare gam haɓade oɗo kabdiɗo bonɗo biteɗo coronavirus kono kadi so wonti laamu darima darni pelliti muɗum ko wiyete couvre feu état d'urgence mo ganduɗa hande ɓeydama ha tolni e balɗe capantati paaɗi donc noon so tawi hande o ɓeɓe ganduɗa ko yoga e ɓiɓɓe leydi ndi ina mbaɗa ko wiyete ko beela ina jaaha e ɗin heure uji hani kene luwa appartement ji privé ene keddo nder ne mbaɗa ko beela eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde wona hunde moƴƴere ɗum ɗon foof noon tekkiro ndi ina wayno ko nde ferguitere nde ganduɗa ɓe mbaɗi kamɓe ɓeɗo sukaɓe walla mbiyen kamɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe yoga e patron ɓe ganduɗa hande mbaɗi ko beela ha jibini oɗo tana mawɗo e basgol fittande oɗo suka biteɗo Hiba Thiam ɗum ɗo foof ko ɗum mbiɗa ɗum nana fawi e dow mabɓe ɗum woni ko laamu ngu walla mbiyen ko dadiɓe dewri e dow mabɓe hande o e alarbo ma yoga e mabɓe mbaɗi ko wiyete déféré manam ma nawe manam e dumbirɗe ɗi ɗum ɗon noon Aissata ko adi foof ha hande ko ɗum caɗele saabu ɗo laamu lelnata pellitti mum e peeje muɗum gogo wadde violé oɗon couvre feu wadde violé oɗo état d'urgence kono kadi e wadde ƴettude ko yamiraka woni drogue mo ganduɗa o hande ene luwa appartement ji privé ene waɗa hen ko weela e o saaha gonaɗo vraiment ko hunde ganduɗa yoɗani en jonnani kono noon kadi won goɗɗum ɗum ganduɗa nana sowidire ne gasama ara hen kono kam ko hunde nde ganduɗa nde yoɗani hen seeɗa kadi en jonnata ɗum hay saaha goto noon tigui Amadou aɗa andi ko wayni warno Mati Mbodj hande ne fonno wonde yeeru e mabɓe haɓe duttito caggal kamɓe ɓe ganda surtout noon rewɓe ɓe Amadou saabu rewɓe debbo hande wonko ganduɗa yoɗani haya gorko saka e ɓiɗɗo debbo woni noon ɓiɓɓe sukaɓe ɓe ganda ko sukaɓe joom barke en saabu Amadou aɗa andi drogue ina mataw weeɓani hebde wonɓe ganduɗa ete ko kalis heɓata ɗum e ko way noon wonɓe ganduɗa so tolnima so keeɓi hen tawata ko jaltini ko koppareje tiɗɗe walla tekkude ɗum ɗon noon hande mataw ko banggal nedito ina foti ƴewtede ko way noon woni woppude ɓiye tan eko weeli ɗum hayso tawi waɗi majeur hande Amadou enen en gana tubakoɓe en pot rende sukaɓe amen hande ha dokka ɗum gorko eko way noon kono noon wonko ganduɗa kadi weeɓani saabu so tawi aɗa jogui ɓiye hande yeehi janggoyi goɗɗo banggue rende nde wonɗo haɗata heddoto tan ko neɗɗo wona mo ganduɗa ina dañi haqqille muɗum ne woni ina jogui neɗɗagu muɗum anda ɗo foti fawde koyngal muɗum walla ɗo fotani fawde koyngal muɗum kono drogue hande ha neɗɗo daña hen overdose manam ɓurte ɓandu muɗum ha wara ɗum cukalel tokosel ina wayno jaam aɗa andi Amadou ɗum ne muuse ɓerde hande mo ganduɗa hayso ganduɗa tan ko sénégalais lamdani jiiɗani e makko saka noon hande mette ganduɗa fawima e dow jignaɓe makko Amadou ko hunde nde ganduɗa Aissata manquere needi nde e kadi aussi e ƴettude ko wiyete indépendance manam jeyde hoore mum ha ɓurta e ɗi nokkuji e ɗi gonkaji otoji jooɗi appartement ji jooɗi yimɓe ganduɗa ɓe ko joomen kalisaji walla mbiyen yimɓe ganduɗa ɓe bawira munen en kalti no fewi joni noon bon eɗen gandi gonka wonaka eɗen gandi sifaji gonaɗi ɗi ko hunde ganduɗa nde hande o enen foof eɗen ñiiga ɗum oɗo suka debbo mo ganduɗa hande yaari ni yeehi Allah juuɗe ɓole gogo o waɗi ko boni e aduna kono kadi Allah andi ko tawoyta laakare janggo donc noon kala ñande neɗɗo ne jogui ko janguirta e oɗo aduna manam defte nana binde sifaji nana mbaɗe hunde nana feeña hono ɗiɗo yeruji hande ne keewi e leydi ndi ene wayno ko ɓenni ko haali joni won debbo goto mo ganduɗa
ene yonanno yeru won rewɓe ɓe ganduɗa ɓe en jonanno yeruji won kadi sukaɓe worɓe ɓe ganduɗa ɓe en jonanno yeruji kono ha joni sukaɓe ƴewani ɗum nana ndewi belanteji mumen aduna ina mbaɗi ko beela ina jaltidi eɓe beela ɓe ganduɗa gandana kono kadi yaha jomum beelemo aduna heeɓa ɗum ha ƴetta dose uji ɗi ganduɗa ɗi wonano e fina tawa men wonano e gonka men wonano e sifaji meɗen ken julɓe kononne kadi ken yimɓe ganduɗa ɓe joom aadaji yimɓe ganduɗa ɓe joom fina tawaji foof accama hande jomum ene mbaɗa ko beela ene gabbi e gurdam ɗam ganduɗa koko fagga adda ɗo e meɗen sababude darde télévision ngaji sababude wonde e internet ene ƴeewa gurdameji yimɓe woɓɓe ganduɗa ɓe ene goɗɗi Sénégal ene mbaɗa ko beela uddade appartement ji privé ina pulla ina manam ina ɓuuco dorog ina jara jaram ɗam ganduɗa ɗam vraiment wona jaram gadante jaam ɗam ganduɗa moƴƴani hay goto saabi hande ha yooɓi fittande oɗo suka debbo wona hunde noon tigui Amadou banggal gongal banggal fayida woni banggal nguñari ganda innama hen hande woni ɓe ganda goto daɗiɓe ɓe ganda ko on saabi haaɓe keeɓima taw permis dokkuɗoɓe aɓe jalta jamma nde ganduɗa yimɓe fo nani kada yaltude ɗiɗon permis ji ne Amadou beele fotani ƴeewede no heɓirte holi hande ɓe ganda poti hutorade ɗum saabu hande so journaliste uji ganda ina jalta jamma poti wadde liggeyaji mumen ina kaaɗe ɗiɗon permis ji ɓe ganda jaltata tan ko gam yaade fijoyde ina totte ɗiɗon permis ji ɗum ɗon nene foti ƴewtede kono kadi muñari naati nder woni banggal corruption saabu ina wawi wiyede koɓe sodɓe oɗon permis koɓe sodɓe par ce que eɗen gandi ɗo enquête o yarat ɗo hollitama wonde ko policier goto ne wayno hokkiɓe hono weftiniɓe golle ɗe caggal nde ɓe dokki ɗum ujunnaji jeegom haaɓe mbawi yettade waɗiɓe manam woto rewniɓe dal haaɓe mbawi yettade on ɗon appartement artude ko kalɗa ko wonde ɗi permis ji woni ɗe jamiroje dokkoje neɗɗo o wawde circulde e saaha gonaɗo woni caggal 20h ha 6h du matin ɗum ɗon kadi aussi mbiɗa sikki ministére o walla mbiye ministre o hono Aly Ngouille Ndiaye arti hen nana e janeji ɗi kono noon ne wayno ko décision mo ganduɗa o ɗiɓi tardude seeɗa no mbiyen kala e saaha c'est vrai ko ma feere moƴƴe bonande feere moƴƴe kono noon ene moƴƴi autorité ɗi ƴeewa moƴƴinde feere ko adi feere ne bona moƴƴi ko miijo ngo yañe hono ɗeɗo gueɗe miije guila yettaki saabu so tawi yettima hankkadi ne fewni ɗum weeɓani ko hunde gandane yande ha boni saabu koko feeñi kono noon ene gasa tawi won hutortoɓe ɗum won waɗnaɓe ɗum laabi jonɗi tawi wona oɗo tan saabu ko ɗum ɗo woni ko tina ko ɗum ɗo woni ko yiya ko kono won ko ɓendi ko heewi ko ganduɗa ko jomumen mbaɗi tawi fonnoɓeɓe hebde no mbiɗa ni kañumen so tawi jalti en jii piina ɗo ñanden toon to Bakke mo ganduɗa ko Diandiyanke tene joguino nde hono nden ɗon yamirore donc noon sababu o wonko saabi ɗum ko kalis tekkirondi woni mbuñadi ndi ndi kalɗa donc il faut laamu ngu ƴewto gueɗe baɗe ni noon tigui Amadou haade no uddude ha joni tan e o ɗum borosa keddoto ɗen hanki noon ko tolni 105 test uji waɗa ɗiɗon test uji noon Amadou mataw tan ko 11 jalti hen ina dañi oɗo rafi coronavirus walla covid 19 jeynayoɓe noon mataw tan ko ka contact uji ɓe ganduɗa memodiri e dañnoɓe rafi ɓe kono ɗiɗi ɗi ko kawuji communautaire woni ɓe ganduɗa dañi rafi o te andaka ha joni ko holton ɓe ƴetti ɗum kono noon ne waɗi fayida kadi hollidde 13 ceɓori ha kooti galleji mumen hanki ɗum ɗon noon Amadou ina jeeya hen tan guila 2 mars ha joni 226 yimɓe mbaɗanama oɗo test walla mbiyen ko kamɓe goni kawuji positif mana dañɓe oɗo rafi e ɓeɗon 200 noon e 26 ene jeeya hen no 100 ɓe ganduɗa celli ha kooti galleji mumen e ɗiɗo ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi Amadou eyyi ko limorde ganduɗa ne tonga guila ñande ɗiɗi lewru mars eɗen gandi kala ñande jagoɗo tambire caɗal balin huccire e Sénégal naɓe gam hokkirden hol test ɗeɓe keeɓi ummorade toon to institut Pasteur e yoga e galleji ɗi ganduɗa ɗi hande nana ndewidi on ɗon fannu ɗum ɗon noon ko limorde ganduɗa nde ko ɗon hande leydi Sénégal tolni gon kam eɗen goni e taɓal gam sellinde no hannirta ni kono kadi aysata ko uddi hakkillaji ɗi ko ɓe raɓateɓe tawi andaka holtoɓe goni te hande guila ɗum ɗon ha joni 14 ene wayno ene jogui ko wiyete ko hono transmission communautaire ɗiɗon gadduɗe hande ko uddi hakkillaji safroɓeɓe ɗum ɗon noon ko ɗum tan woni ko kalten kono kadi e siftinde ko hanki wonno ñalawma teddiniraɗo hono safara walla mbiyen hono celal ɓalli windere nde hanki jiiɗiɗi lewru ndu donc e nder hen tawi
tawi koye oɗo contexte mo ganduɗa ko haɓade boros covid 19 eɗen gandi darde safroɓe en kalino ko ɓoyani ko donc noon ko wideɓe ha joni yoɓe jokku tigui e on ɗon safara yoɓe jokku e nden ɗon darde saabu ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓiɓɓe aduna o foof hande o ene mbaɗi yakar e mabɓe hayɓe ganduɗa ɓe ko accunoɓe golle to banggue safara eɗen ñagoɓe yoɓe gartu ene wayno ɓe mbawa tigui ha joni jokkude ɓe balla wonɓe ɗo ɓe beele o rafine yalta windere noon tigui yimɓeɓe ne yo jokku wallidde safroɓe woni joɗade galleji mumen soɗade saaha foof saɗa ɗoƴƴa yawata junggo ma e saɗa isla e rentade no fewi goto fo yo rentoto gay hoto hay goto dañ hoolare hane salmina e ko way noon saabu rafi o hollitta hoore mo wiyata mbeɗeni ɗum noon wonno komin gaddanomon e banggal roɓindu jayndeli moɗon ko wiɗen tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ha ittana en oɗo rafi e udduɗo haqqillaji oɗo saaha ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno en e banggal caméra o Allah jarama on jarama